Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To en ɗon no jokka dow ƴamol sappo e tatabol en puɗɗinongol ha jonde salinde amma wakkati man ɓillake en darningol. To kadi en ɗon jokka dow ƴamol man o wi'ata ha ɗo yoga rewɓe ɗon fe'anoɓe rufgo reedu ha nder ñalɗe suumaye maɓɓe, ɗon fe'anoɓe rufgo reedu ha nder ñalɗe suumaye maɓɓe. Kadi ha ɗo man ɗo rufgo reedu man ɗo ɗum maran none ɗiɗi, kanjum wonte foti reedu ndu rufa kayru man ɗo ɓawo ɓingel man ɗo ngel tagama tagdi ɓi adama timmidindi ɗo ɗum nonde nde ɗon mari kiita mare feere. Nonde ɗiɗabre foti reedu man ndu rufa amma yeeso ɓingel man ɗo ngel tage diga ngel ɓuray kangel man ɗo ngel ɓuray ngel heƴƴere ƴiƴam. Kadi diga yaake ɗo reedu man ndu rufa tagdi ɓi adama wurtaki ha reedu man. To kadi ɗo bo ɗum yaakewol ngol ɗon mari kiita magol kangol bo. To kadi o wi'ata ha ɗo noy wonte kiita suumaye mako kanko man ɗo to ni fe'anake mo yaake oɗo ha nder suumaye, noy wonte kiita mako. To kadi ha ɗo modi bo ɗo fuɗɗi oɗon jaabo o wi'ata to ni laatake ɓingel kangel man ɗo reedu rufndu man ɗo to ni ndu laatake yeeso kayru man ɗo ɓingel man ɗo ngel tage wanga tagdi ɓi adama ha magel debbo man ha ɗo ɗam laatatako ɗum ƴiƴam ɓesngu, ngam ko waɗi ɓe reedu man ndu rufi diga tagdi ɓi adama wangay ha ɓingel man, mana man deydey ko ŋakkata ñalɗe 70 deydey an kam diga ñalɗe 70 wadgo ɓaawo ha ɗo man ɗo tagdi ɓingel man ɗo wangata ha reedu man. To kadi ngam man kadi ha ɗo kam kiita mako to ni ɓingel man ɗo tagdi ɓi adama wangay ha magel kam kadi ngel hoccata ha ɗo man ɗo ƴiƴam gurtotoɗam ha mako man ɗo na ɗum ɗam hoccata kiita ƴiƴam ɓesngu, innama ɗum ƴiƴam non bonniɗam. Kadi ngam man ɗam haɗata debbo man suumago, ɗam haɗatamo bo julgo. Amma noy to reedu man ndu rufi ɓaawo jotta kam tagdi ɓi adama wangi ha reedu man, ɓaawo tagdi ɓi adama ɓingel ngel reedu wonnindu man ɗo tagdi ɓi adama wangi ha maaru. To kanjum bo pamarum man ɓe mbi ha tagdi wanga ha reedu man ɗo pamarum man no ɗum famɗiri fu waɗan ñalɗe 81 ñalɗe 81 ɗo kam no ɗum famɗiri fu ɗo waɗan ñalɗe 81 ɗo kam nder pamarum ma ha tawa ñalɗe 81 non suura tagdi ɓi adama wangi ha reedu ɗo kanjum kam ɗum pamarum. Amma ko laati ɓurnal kam ñalɗe 90 kanjum kam ɓurnal kam a tawan tagdi wangi to reedu ndu waɗi ñalɗe 90 ɗo wonte ko ɓurata ɗuɗgo. To kadi ɗo man ɗo jotta ka en ko to kiita diga pamarum man diga ñalɗe 81 man ɗo jotta kam reedu man ɗo ndu ɓuray banni ɗo ndu wonnake tagdi bo wangi ha maaru, tagdi ɓi adama bo wangi ha reedu man. Kadi ɗo kam to ni yottake banni ɗo kam wajibi dow debbo man reedu mako man rufndu man ɗo ndu hocci ƴiƴam gurtotoɗam ɓaawo rufgo reedu man ɗo ɗum hoccan kiita ƴiƴam ɓesngu. Ngam ko waɗi ngam reedu man ɗo tagdi ɓi adama wangi ha maaru, to jotta kam kayru man ɗo ndu hoccan kiita ƴiƴam ɓesngu. Jotta kam deydey ƴiƴam man ɗo ɗam haɗan mo kanko man ɗo suumago, ɗam haɗan mo bo julgo. To kadi ni wonte deydey ko o jaabori ha ƴamol ngol ɗo ni kam dow dammuɗum man ni. Kadi to ni reedu man ɗo diga ndu famardu jamum ndu ɓuray ñalɗe an kam ñalɗe ndu salaki ñalɗe 80 kadi ha ɗo tagdi ɓi adama wangay ha maaru, non ɓe mbiyata ɓurnal fu tagdi wangata ha maaru to ndu ɓuray ñalɗe 80 ha ɗo man kam ƴiƴam man ɗo
ɗam miccitittake ɗum ƴiƴam ɓesgu, innama ɗum ƴiƴam noon bonniɗam ɗam haɗata sumago, ɗam haɗata julgo. noyi to fuɗɗi diga reedu man ɗo ndu mawni, diga fuɗɗam pamarum man ni mbiɗen ñalɗe 81 wadgo yeeso, to ha ɗo kam ndego foti ñalɗe 81 ɗo foti tagdi suura ɓi adama fuɗɗan wangugo ha reedu man. Kadi to yottake deydey disde nde ɗo bo kadi reedu man ɗo ndu hoocan kiita jotta kam deydey ɓesnu fotan be ɓingel man ngel foti e ngel yottake lebbi 9 ngel dañama walla lebbi jeɗɗi ngel dañama, kadi kiita ma ngel fotan be ɓiɓɓi adama laatiɗo timmidiɗɗo, kadi laato ƴiƴam gurtotoɗam ha mo reedu muɗum rufi man ɗo, kadi ɗum ƴiƴam ɓesngu kanjam man ɗo ɗam haɗa mo suumago, ɗam haɗa mo julgo. to dow yaake oɗo modi boɗo o jabori ƴamol ngol, kadi en cottan garten ha ƴamol 14 ƴamol 14 nder ƴamɗi ɗiɗo. kadi ɗo bo o wi'ata yogaƴe ɗon jippo yaake feere ɗon fe'o ko wonte asli kam debbo diga to o reedi ƴiƴam al'ada daroto ha maako, diga to o reedi ko wonte asli ɓurata ɗuɗgo kam debbo diga to o reedi ƴiƴam al'ada kam daroto warata ha maako. to kadi yakeji feere ɗon fe'o ɗo wonte asli kam, amma yake feere kuje goɗɗe ɗon fe'o luuta ko laati asli man ɗo. masalan debbo o wona o reedu amma ƴiƴam al'ada mako man bo ɗam daratako, ɗam ɗon warta kala lewru fu ban wakkatiwel ɗam wartanno. to kadi ɗo man bo ɗum luuti ko laati asli kam, amma kadi ndego foti banniɗo man ɗo kanjum man ɗo ɗum ɗon fe'o. to kadi o ƴamowo o ƴami o wi'ata jotta kam noyi kanko kam o reedu amma ƴiƴam al'ada mako bo daraki, ɗon warta ban wartiranno foroy. to kadi noyi kiita mako kadi o reedu bo jotta kam o miccitittako ƴiƴam man, o waɗantaɗam lissafi nde o reedu, o suumo o juulana, walla o hocan kiita ɗam ƴiƴam man hocan kiita majam banna yaake o reeduno, kanko man ɗo ɗam haɗa mo suumago be julgo. kadi ɗo wonte ƴamol maako haɗo. to kadi modi boɗo o jaabi oɗo ɗo o wi'ata toni wurtake ƴiƴam ɗam al'ada ha debbo laatiɗo cuumiɗo suumaye maako man ɗo o wonnoto ƴiƴam fakat o tabitini ƴiƴam be o reedu man o tabitini ƴiƴam gurtiɗam ha maako man ɗo ɗum ƴiƴam al'ada, kadi suumayere maako man ɗo nde wonnoto. o hujjori be konngol annabijo sallallahu alayhi wa sallama bi'angol nde annabijo wolwani yaakeji rewɓe. annabijo wi'ata alaysa iza hadat lam tusalli wa lam tasum, kadi debbo o laataki kanko man ɗo to ni al'ada mako warti kanko man ɗo o juulata o suumata kona. to kadi ni kam hollini al'ada to tabiti ɗum al'ada man kam kadi kanko man ɗo o suumata ko o juulata ko o laati kanko man ɗo o reedu man. kadi ngam man o wi'ata haɗo, ngam man kadi en ɗon limta ƴiƴam gurtiɗam ha maako man ɗo, ƴiƴam gurtotoɗam kanjam wonte ƴiƴam da hayla walla ɓesngu man ɗo, kanjum man ɗo nder bonnoji suumaye, nder gewoji suumaye. to kadi wurtago ƴiƴam man ha debbo reedujo ha ñaloma suumaye, kadi kanjum man ɗo toni ɗum laatake ɗum hayla fakat kam, kadi kanjum man ɗo kiita man ɗo ban kiita debbo kaylanɗo na o reedujo, kiita man ban kiita debbo kaylanɗo na o reedujo. ni kam ɗam haɗan mo kanko man ɗo o suumatako o juulata be o reedu man fu, o suumatako o juulata. to kadi o wi'ata dow konngol ñiicungol kam haɗo, dow konngol ñiicungol kangol wonte konngol ɓurangol margo sembe. kadi kanko man ɗo debbo man ɗo o hocan kiita kaylowo na reedujo, o hocan kiita mo al'ada mum warti kanko man ɗo na o reedujo. ni dow konngol ñiicungol o fitori haɗo. to ni kam kadi hollini en konngol ngol ñiicayi. ɗon wi'a kanko man ɗo to ni o reedu nden al'ada man warti ha maako ɗo,
al'ada man ɗo ngam miccitittake, ngam ko wonte asli kam reedujo haylata. To kadi konngol ni kam sappini wigo mako konngol ñicugol ɗo, konngol ngol ñicay ɗon wi'a debbo reedujo kanko man ɗo ko al'ada mako warti man ɗo nga haɗatamo sumago, nga haɗatamo julgo, amma balman ɗum ɗon yi'e kanjum man ɗo na ɗum al'ada, ngam ko wonte asli debbo reedujo al'ada mako wartata. To kadi ni kam modibbo ɗo o sappini en konngol ɓurangol sahago, ɓurangol ñicugo kam kanko man ɗo wondo o luuti asli man o reedujo non, amma al'ada mako warti kadi al'ada man ɗo nga haɗan mo sumago, nga haɗan mo julgo ban al'ada jotta kam mo wala reedu. To kadi ɗo ni wonte fito ngo modibbo ɗo o fitori ha ɗo dow konngol ɓurangol sahago, deydey no o wi en ha ɗo, kangol wonte konngol ɓurangol sahago, konngol ɓurangol ñiicugo. En ɗon dokka dow joole meɗen wolwango kiitaji ɓesngu ɓe al'ada mo hayla, deydey jawabuji ɗi modibbo bi'eteɗo Mouhammad ben Saleh Al Usaymin deydey ko jaabi ɗum kadi. Nder ɗon man ɗo o ƴamama ha ƴamol ngol lamba 15, o ƴamama ha magol debbo kanko man ɗo to o yi ha zaman al'ada mako ñalde o yi'a al'ada wartanamo, ñalde tokkotonde bo o yi'a kanko man ɗo al'ada man ɗo nga wirno ha mako, kadi noyi kiita mako be yaake oɗo ɗo kadi jotta kam laatoto ñalde nde o yi al'ada ha muɗum nde fumare kayre man ɗo o miccito al'ada man, nde o yi'ay bo o miccito o ceniɗona o waɗa ɗum o ceniɗona, walla noyi kiita man wonata. ƴamol ngol ɗo o ƴami modibbo ɗo, kadi modibbo man jaabimo o wi'atamo ha ɗo ko ɓurata wangugo kam deydey ñalde nde debbo man o yi'ata kanko man ɗo o ɗon seni ha muɗum, be ñalde nde o yi'ata kanko man ɗo al'ada mako man warta ha muɗum, kadi ɗe fumaje ɗum ñalɗe ɗe al'ada, o limtanɗe ɗum al'ada. O ñalde nde o yi ƴiƴam man warti ha mako, be ñalde nde o yi kanko man o wutti ƴiƴam man ɗam wala ha mako, deydey giɗɗe modibbo ɗo, deydey fito mako oɗon yi'a kanjum man ɗo ɗum ñalɗe goote, bi mana nde ƴiƴam man warti ha mako be nde ƴiƴam wartay ha mako fu to ɗum ɗon tokkidiri banni kam mana man oɗon nder al'ada mako o juulata o suumatako. deydey ni fito ngoɗo modibbo ɗo o fiti, kadi nden kam o lutta kanko man ɗo oɗon renti ha o juulata o suumatako. ɗo wonte deydey fito modibbo Mouhammad ben Saleh Al Usaymin. To kadi ɗo kam fito mako kanko, amma kadi haɗata o sappi en woodi konngol nder yoga modiɓɓe, konngol nder konnguɗi modiɓɓe o wi'ata yoga modiɓɓe kamɓe man ɗo ɓe ɗon mbi'a kanko man ɗo to o yi ñalde nde o yi ha muɗum ƴiƴam man ɗon ha mako o nangto o suumatako o juulata. Jango man to o yi kanko man ɗo o ɗon wutti ƴiƴam man ɗo ɗam wala ha mako o ɗon seni ƴiƴam man wangay ha mako, kadi kayre bo o suumonde o juulande, mana man kiita man o ceniɗo. To kadi konngol nder modiɓɓe ɗon fitoriɓe banniɗo, to o yi hande o e al'ada ɗon ha mako o nangto o suumatako o juulata, jango o yi kanko man ɗo o ɗon seni kadi ha mare bo o suumo o juula. To konngol ɗon nder konnguɗi modiɓɓe pitigol banniɗo, kadi o tokko banniɗo kala nde o yi kanko man ɗo o senake o suumo o juula, kala nde o yi al'ada man tokkotonde bo al'ada warti o nangto ha suumago be julgogo, kadi ha to ɗum waɗi ñalɗe 15 o tokko banni man, mana man hande o ceniɗo jango bo o senaki, hande o ceniɗo jango bo o senaki, o tokko banniɗo ha to ɗum yottinimo ha ñalɗe 15, ha to ɗum yottinimo ha ñalɗe 15. To waɗi ñalɗe 15 o seeday kanko man ɗo, hande o yi'a kanko man ɗo o senake, jango bo o yi'a o senaki, kadi to ni yottake ñalɗe 15 ko ɓesdi dow ñalɗe 15 kam o wi'ata ɗum al'ada, mana man o waɗa ɗum
ɗum istihada mana man ɗo ɗum istihada bi mana ɗum ƴiƴam amma ɗam haɗatamo sumago ɗam haɗatamo julgo innama nde o wari julgo fu kanko man ɗo woni dow mako o seno o hoca limce mako ceniɗe laɓɗe kadi o juula kanko man ɗo ƴiƴam man ɗo ɗam faddatako mo ha julgo. To ni konngol ɗiɗaɓol kangol man ɗo ngol o sappi ha konngol yoga modi ɓe pitori banniɗo. To amma fito mako kanko kam ɗum ƴiƴam ɗam gotam, ɗum ƴiƴam kanjam man ɗo ɗam gotam. To o yi hande o senake jango o senaki kadi mana man fu ɗum ɗon hawti kanko man ɗo o senaki man non o nangto ha sumago be ha julgo. To ni kadi deydey jawabu ngol ƴamol 14. To ƴamol en garto ha ƴamol ngol 16 kadi ha ɗon man ɗo ɓe ƴami modibbo ɗo ɓe mbiyata ha ñalɗe ragareje ɗe al'ada debbo ƴamimo ha ñalɗe ragareje ɗe al'ada muɗum yeeso o seno man ɗo o yi'ata kanko man ɗo batte ƴiƴam ha mako jotta ka ha sene al'ada mako man nga wari ragare maga ñalɗe ragareje ha maga kanko man ɗo o yi'ata hunde ɗo batte ƴiƴam ha mako. Kadi o ƴami ha ɗo ƴamol mako o wi'ata kadi kanko man ɗo to ni o acci o yi'ay ha ragare al'ada mako man ɗo o yi'ay batte ƴiƴam kanko man ɗo o suumoto ñalde manna amma bo o yi'ay ko laati karlol danewol ngam ɓurnal fu ha rewɓe to ni al'ada man nga wari ragare maga ɗo ragare man woodi ko ɓe mbi'ata alqassatul bayda kanjum wonte karlol danewol kanjum man ɗum ndiyam danejam ɗam wangan ha maɓɓe ha ragare timmugo al'ada maɓɓe ɓawo ƴiƴam man ɗam darake man ɗo wangan ha maɓɓe e qassatul bayda man kanjum ɓe mbi'ata karlol danewol man ɗo ngol wangan ha maɓɓe jurkam fu banniɗo man. To kadi o wi'ata noyi kadi o yi'ay bo karlol danewol man ɗo ha mako alama deydey ƴiƴam man ɗam timmi ha mako ɗo ɗum fuuɗo ɗum wangay ha mako amma ƴiƴam kam acci warata ha mako. To kadi noyi kiita mako o kanko man ɗo o suumoto o juulana walla o nangtoto kanko man ɗo walla ko o waɗata ko o muñan o rena ha to yi karlol danewol go. To ha ɗo kadi modibbo man o jaabi ƴamɗo ɗo o wi'ata debbo man ɗo to laatake nder al'ada mako kanko man ɗo o gi'owo karlol danewol ha senuye mako kanko man ɗo nder al'ada mako ɓawoni to o wutti ƴiƴam man darake acci wargo ha mako o yi'an karlol danewol kanjum mbiɗen ndiyam danejam goɗan wangan ha mako. To ni laatake banni al'ada mako kam o reena kanko man ɗo o suumata ko o juulata ha to karlol danewol go ndiyam danejam goɗan wurtake ha mako ɗan wangi ha mako. Amma to laatake nder ɗo yaake oɗo ni ɗo gi'an mo laati ragare senuye muɗum yi'an karlol danewol go e noon goɗɗo bo ɗon kanko ka o yi'ata karlol danewol man deydey ndiyam danejam ragare senuye man ɗo ɗam warata ha maako. To noyi to laatake banni yaake maako kanko bo nden kam be timmugo ƴiƴam man ɗo kanko man ɗo o suumo o juula o seno o suumo o juula. To kadi o sendidiri yaakeji man dow yaakeji ɗiɗi mo al'ada mum laati timmirta be karlol danewol kañum man ɗo rammiɗa yi'a karlol danewol man ɗo fuɗɗa suumago juula. Mo al'ada muɗum laati kañum man ɗo kanko man ɗo o wuttugo ƴiƴam man non tan wonte alama senuye maako ɗo go kanko man to ƴiƴam man ɗam darake ha maako kadi kanko man bo o yiwo o fuɗɗita suumago maako be julgo maako. To kadi ni deydey o jaabori ƴamol ngol ɗo. To en ɗon jokki ha jonde meɗen ndeɗo dow fito ngo modibbo Mouhammad ben Saleh Al Uthaymin kanko man ɗo fiti ha kiitaji hayla be ɓesngu kadi ƴamol ngol lamba 11 nder fito maako man ɗo
ɓe o ƴamama ha ɗo noyi kiita jangugo debbo alqur'an ha yake larura, noyi kiita jangugo debbo alqur'an ha yake larura. Kanko man ɗo oɗon mari al'ada mo hayla walla al'ada mo ɓesgu, amma o wodi larura waɗatamo kanko man ɗo sil o janga alqur'an man. Ko wonte asli kam goɗɗo kaylanɗo be marɗo ɓesgu kamɓe man ɗo ɓe jangata alqur'an ngam soyde senuye gonɗo ha maɓɓe. ɗo wonte asli ha kiita jangugo alqur'an ha kaylo walla ɓesɗo, kamɓe man ɗo ɓe jangata alqur'an. Amma kadi ɓeɗo man ɗo ɓe ngodi larura, masalan debbo o janginowo walla bo o jangowo. O janginowo jotta kam deydey jangirde nde o janginta man ɗo ɗum jangirde marde jusɓudi, jotta kam ɓe gaɗi lebbi 9 ha hitande ɓe o janginan qur'anu kisbeje 4, lebbi 9 ɓe gaɗi kanko man ɗo o janginan qur'anu, o janginan ɓikkon qur'anu kisbeje 4 ɓe ndena. To ɗum jangirde bo foroyre ban jangirde mbi'eten nisaminkeje, ban jangirle madrasa. To ɗo man ɗo jotta kam kanjum man ɗo ɗum wi'ata debbo jotta ka an ɗo a wodi al'ada ta war jangin, non man ɗo to o waray jangingo ɓe gaɗanmo kanko man ɗo o birniɗo o waray o jangini, to kanjum bo ɗum aybe ha jangirde man. To jotta kam noy kiita debbo oɗo lattiɗo kanko man ɗo o janginowo walla bo laatiɗo o jangowo. To o jangowo bo o ɗaɓɓitiraɗo kanko man ɗo o wara kala nde wakkati jangirde waɗi fu o ɗaɓɓitiraɗo dow lismi ɗum kanko man ɗo si o wara o yalɗira o janga deydey ko ɓe ta'animo kanko man ɗo o janga. Ɓe mbi'ata ɓe geldanimo jotta kam a wodi anɗo al'ada tawar, non man kam ɗum caɗɗum. To kadi noyi kiita yake maɓɓe o ni ƴamowo ɗo ƴami ha ɗo. To kadi modibbo Saleh ha Muhammad ben Saleh kanko man ɗo o jaabi ha ɗo, o wi'ata asli kam marɗo al'ada mo hayla walla mo ɓesgu kanko man ɗo jangata alqur'an. Ɗo wonte kiita ka asli kam, amma jotta kam larura waɗi ella waɗi fotan o laati kanko man ɗo o janginowo walla o laati o jangowo, kanji man ɗiɗorji fu ɗum larura nga kanko man ɗo ban o dolaɗo dow majum. To larura oɗo ɓe mari kam kanko janginowo walla kanko jangowo kadi dagoto kamɓe man ɗo ɓe janga alqur'an man ngam larura oɗo, ɓe janga alqur'an man ɗo ngam larura oɗo ɗo laatago kamɓe man ɗo ɓe fimdidiraɓe. To o jangowo ma dole mako si o wara, to o janginowo bo dole mako si o wara. To nden kam ngam larura ngaɗo ɗo kanga man wonte daknani ɓe kadi kamɓe man ɗo ɓe janga alqur'an ha yakere maɓɓe nde ɗo. To ɗo bo daknaniɓe ha yakere nde ɗo man tan, e noy to o ummake o huuci saare jotta kam o wi'ata o warti saare jotta kam ha o janga alqur'an kanko man ɗo ngam ɗaɓɓititgo mbar jaari. ɗo man kam o luttan dow asli ɗum kaɗa ɗum go o luttan dow asli man. To kadi ni deydey fito ngoɗo ɗo modibbo ɗo o fiti ha ɗo, to ngam larura kam o jangowo o janginowo dagoto, amma to ngam ɗaɓɓititgo mbar jaari kanko man ɗo jangan alqur'an o nafdo o yiɗi mbar jaari kadi ɗon man kam to yake al'ada mako mo hayla walla to o ɗon nder ɓesgu ɗon man kam o nangto ha majum sina kanko man ɗo to o senake. To kadi ni modibbo ɗo o fitori ƴamol ngol ɗo. To cotten garten ha ƴamol ngol 17 ngol o ƴama ɗum, o ƴama o wi'ata noyi kiita ƴamol 17 kadi to ngol ɗo 17 kangol ngol wanden jotta. ƴamol 17 kadi o ƴami ha ɗo o wi'ata lismoto goɗɗo on kaylowo sanjugo limce maako kanko man ɗo to o senake limce man bo wapaki ɗe hayla maako man ɗo. To kadi jotta kam o ɗon ɓorni limce maako amma senuye waranimo nder limce ɗe o ɓorni man ɗo. To deydey hayla maako deydey ƴiƴam hayla man bo wala ko wapi limce maako man ko ɗumejum. To mana man ni kam noy kiita limce man ɗo bi mujarrad kanko man ɗo o senake jotta kam o yiwoto ha al'ada maako man ɗo kadi lismake mo limce ɗe o ɓorni man ko hayla man wapaki ɗe bo
sil o ittade nonna walla kadi jotta kam toni al'ada mako man wapakide kam kanje man ɗo ɗe luttanɗe ceniɗe foti o yaha o yiwo o hoca limce mako ɗe o ɓornino man ɗo o ɓorno. to kadi ha ɗo ni ƴamol mako to ha ɗo modibbo man o jaabimo o wi'ata lismata ko goɗɗo mo al'ada mum timmi to ɗon ɓorni limce man bo wala ko wapiɗe ha hayla man kadi lismata ko mo kanko man ɗo ɗe o ittugo limce man ngam na ɓandu ma ko wonte somdu sakko jotta kam o si o sanja limce man innama ko wonte coɓɗum ɗo ɗum ƴiƴam man ɗo kanjam wonte coɓɗam to ƴiƴam man ɗam memay limce man nde ɗam memay limce kam ɗon lutti be senuye muɗum kadi foti o yiwoto ha senuye ma ngam senuye mako man o hoca limce mako man ɗo ɗe o ɓornoɗe kanjum man ɗo ɗum torratamo. allahumma sina to woodi jotta kam ha al'ada mako man ɗo ko wapi limce man ɗo man bo la yalzam jotta kam sil o itta limce man innama kadi ɗo bo o loota deydey nokkure nde ƴiƴam man wapi ha limce man kadi limce mako man ɗo ɗe laato kanje man ɗo ɗe ceniɗe. ngam annabijo sallallahu alayhi wa sallama o laatake no ha fito mako o fitoto rewɓe sahabo en o ɗon no fitoɓe kamɓe man ɗo o wi'a ɓe to woodi nokkure nde al'ada wapi ƴiƴam al'ada man ɗam wapi limce man ɗo ɓe loota nokkure man ɗo ɓe limce maɓɓe man ɗo ɗe lutta kanje man ɗo ɗe ɗon nder senuye maaje. to ɗo wonte ƴamol 17 en cotto garten ha ƴamol 19 be ƴamol no gaswol kadi kanji man ɗo ɗum ƴamɗi ɗiɗon nandi kadi ko sendidiri ɗini ha ƴamol 19 kanko man ɗo o ƴami kanko man ɗo o sumta o yewino nder suumaye hikka ɗo ñalɗe jeɗɗi ngam sababu kanko man ɗo o ɓesɗo o ƴiƴam ɓesgu man dogake be mako ko waɗata ñalɗe jeɗɗi nder suumaye to kadi o wawai yobgo ñalɗe jeɗɗi man ɗo ha suumaye gonga wari jokkimo amma o wawai yobgo man ɗo woodi ella kanko man ɗo o ñawɗo diga fadra diga wakkatiwel man ɗo ha suumayeru ɗiɗabru wartundu man ɗo fuu o ñawɗo o wawai yobgo kadi ñalɗe jeɗɗi ɗe o yewno ɗum ngam sabida ɓesgu ha nder suumaye man. to ƴamol no gaswol bo ɗum ƴamol man amma kanko kam o yewi nder suumaye man ɗo ñalɗe jeɗɗi man amma kadi o yoɓayɗe ɗo dow mehere noon na oɗo kam laatake no ñawɗo kañum kam mo ƴamol mum lamba 19 kañum kam laatake kanko ka o ñawɗo waɗi o yoɓay oɗo mo ƴamol lamba no gas bo kanko bo o yewi ñalɗe jeɗɗi man amma o yoɓay noon kanko kam ngam sungullaji maako noon o waway yoɓgo man noon. to kadi ɗo wonte ƴamɗi maɓɓe ɗiɗingol 19 be no gaswol. to kadi ha ɗo modibbo man o jaabi kadi o wi'ata accuɗo yobgo kanko man ɗo mo yoɓay suumaye man ha o yari suumaye ñalɗe jeɗɗi walla ko ɓurata amma o yoɓayɗe ha suumayeru ɗiɗabru yaltimo amma kanko o woodi geldol maako ɗo o ñawɗo to kanko kam kadi o geldanaɗo be laatago maako o ñawɗo ɗo kiita maako ko ndey o waawi ko ndey Allah hoynanimo ñaw maako man sotti kadi woni dow maako kanko man ɗo o yoɓa deydey ko saalino man ɗo wala zunuba woni dow maako to ɗiɗaɓo mo ƴamol lamba no gas kanko man kam o yeebi jotta kam o yari suumaye ñalɗe jeɗɗi amma o yeebi o yoɓay ha suumayeru wondu yalti to kadi kanko bo o waɗi aybe kanko ka o woodi zunuba be yobgo maako be yeebago maako o yoɓay ha suumayeru ɗiɗabru yalti ɗo kadi kanko man ɗo o zumbiran be majum ngam ko waɗi dagantomo o sabbitina yobgo man kam amma laatoni yeeso suumaye man yalta tawe kanko man ɗo o yoɓi dagoto o sabbitina yobgo o yoɓa nder lewru ndu o yiɗi fu to o yiɗi ha lewru heddandu be suumaye man ɗo o yoɓa kadi non man ɗo ɗum
dagi ɗum amma kadi tonin suumaye nasti kanko man ɗo yoɓay suumayere joɓe ɗe suumayere rowaniru kanjum man kam o zumbiri be majum o woodi zunuba be majum kadi woni dow mako kanko man ɗo o tuuba ha deydey kugal ngal o huwi man ɗo ngam kore annabijo Aisha radiyallahu anha o wi'ata laatake no joɓe ɗon gona dow mako kanko man ɗo amma o yoɓataɗe ha lewru heddandu be suumaye ha lewru heddandu be suumaye kadi ɗon nder maaru man ɗo o yoɓa joɓe maako to ni kam hadisewol man ngol sappinan en dagago sabbitingo amma kadi wona yeeso nastugo suumaye to suumaye nasti kam kadi goɗɗo man ɗo o zumbiran be yebare maako man ɗo woni dow maako o tuuba ha deydey kugal ngal o huwi ngal ɗo haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.